En puɗɗorima inde Geno tagɗo en honni en hakkunde jeeri e waalo wi kañum tan yendew ɗum en juule e nulaaɗo men korsuɗo nulaaɗo men mo jamirɗi en juule kala saha en donima jinnaɓe men ɓe sababu godal men o aduna en donima ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima kadi dendagal windarde ɓe cellani ɓe hen tawe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe galleji mumen ɓe hen mbadde rafiji mumen ummo jotto ɓe hen joguide garuna enen donki hebde yitude kede safrude men ɓe hen nan gandi ko gondi ngala moyen no cafrori Allah noon ne jogui ha heewi ne jogui cellal ene jogui ko wiyetede miracle yo Allah addu cellal adda afi allahuma amin en doni dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hen heedo toñaɓe ko takkaɓe ko haɗaɓe miijoji mumen ko takkaɓe walla ko tuumaɓe ko mbaɗani yo Allah dumbirɓe e ɗin kasoji ɓe dutto e golleji mabɓe e galleji mabɓe allahuma amin en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe wuuro yiɗɓe jooɗade yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri yiɗɓe ɗannade ɓene yo Allah newnan ɗumen no ɗanniri tawi koye dow lawol peewal taw koye lawol peewal annagal ne weeli kono kadi ɓuuri moƴƴude ko jomum yaha dow lawol peewal taw wona e clandestin minen fof eɗen gandi caɗele gonɗe e clandestin en ji gandanɗa hoore maɗa e tuggi gandanɗa mayiɗo lewru mai fayi nduɗo lewru juin ndu gonɗen kene manque gandanɗa hoore maɗa lewru ko fodde ujunere e temeɗɗe ɗiɗi walla fodde ujunere e temedere clandestin faabaɓe e nder maaje kaaɗe leydi Mauritanie en kalani leyɗele kidde ko leydi Mauritanie tan ɓeɗo wiyeteɓe les garde côte woni tigui halfinaɓe ndenka e kisal maaji mum leydi Mauritanie ɓe paabima laaɗe kene wona fodde ujunere e temedere walla ujunere e temeɗɗe ɗiɗi neɗɗo faabaɓe e nder maaje kaaɗe ɗe leydi Mauritanie mi haalani ko faaba leydi Sénégal mi haalani ko faaba Gambie mi haala ɗeɗe keddiɗe clandestin waɗa e laaɗe tawe hen jomumen tampi waɗe ɗe laaɗe tawe motiraji mumen ne paani laana sakket walla adi laana sakket ne Mauritanie en jii tawa hen ni ko debbo goto ne wasi fittade mum ene woni e nder laana ene wonde e yimɓe wawa weddede wawa duppede wawa waɗede haydara yimɓe en jiimi hen no yalti aduna nder laana ko caɗele walla hen goram mbasa yettoyade garta so garti so dandama mbaɗan ɗum ko wiyetede traumatisme jomum hankkadi hakkille mum jiiɓo sa lelima jamma donka ɗanade sa ɗanima jiiya ɗeɗo bempeƴƴi jiiya gandanɗa homaɗo mbaɗa cauchemar uji koyɗi kulɓiniɗi enen foof eɗen gandi wonde hay bateau mawɗo jola hen e nder maayo ala ko haali konɗo la noon la kon jola hen ɗeɗo bempeƴƴi mbimi hayɓe Allah wallata jettoyoɓe ko ɓuuri hen hewde hen koye mumen dillata wodaka ko dille koye mumen so gettima kay fodde lebbi walla gadande jomum wona normal ɗum waɗi saaha foof to jomum jettima so jeytuɗo dongo Europe to hayto jomumen paabama kewi nawete koye camp uji naweta safroɓe to docteur eɓe e fannuji foof ƴeewe tawi hoore mum dillani ƴeewe tawi jomum hulani ƴeewe tawi jomum gandanɗa hoore maɗa Allah goɗɗo wondi ha hakkille mum teeye nde wawa gandanɗa mo yaltinede e camp uji ƴeewe hankkadi banggueji to waɗa en ji ñanden e nder désert leydi Niger umminoɓe tan leydi Mali ko asa ɓuuri hen ko asannoɓe kangue ene jaaha ne jultoya leydi mumen to nder Niger hen kadi ko nokku e nder Niger he mo clandestin ɓuuri wawde rewde en ji otoɓe paam fodde 49 tawa kene maayi ene jani ɗon ko ene maayi ene leli ha ceenal ubbe mumen holno foti clandestin en dewi toon en ji gandanɗa homaɗa tangueteɓe to leydi Liban walla to leydi Libye nangue udde ene jeeye ko camp uji nangga gadda yimɓe e fo e lawol nangga ɗumen fodde 50 neɗɗo ngara potta e pelle jeeya ɗumen aɗa discuté mumen aɗa yeeya ɓen udde e galleji saha fof nodda kureji mumen mbaɗa jogui mawnam nana Gabon mbaɗa jogui mawnam nana France mbaɗa jogui miñam nana Amérique oɗon nodda nelde kalis mi ɗaccirama so neldani jomumen saaha noddere téléphone gona e fiyede ha nana bojji mumen foof yo kalis ar non waɗi so tawi neɗɗo yiɗi ɗannade ɓuuri moƴƴude ko ɗanngal ne moƴƴi kono yo neɗɗo ɗanno e dow gandanɗa homaɗa lawol puccugol kala leydi jiɗɗa yaade aɗa yiɗi ɗannade ƴeew gandanɗa hoore maɗa waɗ papier ji ma de voyage papier de voyage woni carte d'identité maɗa mbaɗa carnet de vaccination maɗa mbaɗa passeport maɗa
so tawi ko séjour déposité deppoɗo sa séjour maɗa jaha to ɓuuɓi gettoɗa e dow jaam sa yettima kadi taw gandanɗa hoore maɗa koye lawol normal nanɗa o wona clandestin ko gonga laabi ɗi gandanɗa homa lawol normal ne muusi wiide ma ƴeew passeport en ka ma waɗa ga visa en ko million ngaji saaha tawa aɗa wawi dañde less muɗum clandestin kono ƴeewe mbimi clandestin ko lebtoro hen koko yoɓata kalis ha heewa joɓa kalis ma ha heewa mbaɗa e maayo jirloɗon balɗe 6 eɗon maayo perɓe risque mon caggal ɗum nangge ɗon ƴeŋtinɗon hay goto ruttata kalis muɗum personne kalis mon perti ƴeewe en kalan ko wasata pittari men koye ɗeɗo maaji kadde noon tinɗen kala jiɗɗo wallude ballumum no ɗannori jiɗɗo wallude minimum no ɗannori jiɗɗo wallude joom suudu mum ɗannori tinno fewnumo ka fewnamo kayitaji o ara dow lawol normal taw wona clandestin ƴettude joom suudu muɗum e ɓikkon muɗum wiide yo ndewe laaɗe min de ala hokkal miɗum haydara yo Allah faabu noon yo Allah aynu yo Allah renu yo Allah suur en dunimi dendagal diaspora men dandiyankoɓe fof e risque uji mbaɗɗon kadi hayso jettima ko risque woni toon sabu ɓeeɗa liggoto ko jamma ɓe liggoto ko wendoga ɓe liggoto koye glace ɓe liggoto koye ɓuuɓol ɓe liggoto koye pop jomumen ñamata jaratani kadi men ñamde kadi men jarta ala temps ñantade ala e dara ala ko woni hakkille mum so wona riwtude basal e nder galle bamum e riwtude basal nder wuuro mum hay goto yiiɗa ɓuurede ɗanniɗo pop yiiɗi ko waylude gonka galle mumen to banggue ration alimentaire to banggue kotki to banggue pop kala ɗanniɗo mbimi yiiɗi ko waylude gonka galle mumen guiti waɗi ko gonka galle bamum kala ɗanniɗo yiiɗi ko helde tawi ko kala sal galle yiiɗi ko helde ngal ɗon kala sal mbaɗa ɗon clôture tawi ko huɓere bakkere jiɗɗa ko helde huɓere bakkere nde mbaɗa ɗon huɓere andir tawi ko ciment jiɗɗa ko helde mbaɗa ɗon étage moni pop ene yiiɗi maade ma ngo yongo moni pop ene yiiɗi waylude galle bamum ene waylude gonka galle bamum hay goto añani hay goto yiiɗani gandana ɓuurede moni pop ene sirguine lan alhamdulillah eɓe mbaɗa kadi gueɗe payidunɗe no fewi e guure meɗen jamaji mahama école aji mahama forage uji mbaɗama dispensaire uji mbaɗama kala ne guite wojji yimɓe jooƴo e moɗon yo Allah aynu yo Allah reen kono noon kadi eɗen jetta eɗen jarna dendagal wonɓe e guure guila e sagataɓe gonɓe e guure mbaɗa heewiɗi yimɓe fof ɗannotako ɓe jahat tan ɓe keddo heddiɓe kañum goni soldateɓe guure ɗe ko kamɓe ndeni leyɗele men kamɓe ndeni jinnaɓe men kamɓe ndeni mawɓe men kamɓe ndeni rewɓe men ko kamɓe ndeni sukaɓe men kala gonɗo e ɓuuɓri yo andu o gonɗo ɗumen nangue fonctionnaire uji men dariɓe lan alhamdulillah kala ko sohla ene mbaɗa dari lan kala moni fof to heedi ɗo nana heedi ɗon moni fof to dari ɗo nana dari ɗon ene nanggui ha tiiɗi yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah ɓeydu suturaji ɗi ɓe darsigaji ɗi duwnima pop e nder nde kala en duwnima yo Allah ɓeydu jaam yo Allah ɓeydu arsigaji ɗi yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur sikki ala kala ñande talata eɗen kewi waddude yewtere men ko fati carika men hannde noon ma en jaari to banggue wasiya ko fati gandanɗa hoore maɗa risque uji e oɗo saaha gonaɗo woni saaha ndungu ko saaha belɗo ndungu ko saaha belɗo ko saaha mo yimɓe fof jiiɗi nde wonno ndungu hunde fof ko hen heɓete so ndungu moƴƴi so saison woni ndungu moƴƴi tan hitande moƴƴat kala ndungu boni hitande bonat ɗum noon e fannuji fof so ndungu moƴƴi tooɓi ha moƴƴi fuɗi puuɗa leɗɗe bilta guese jabbe moƴƴa yimɓe ndema ha heewa jawdi yimɓe belto guttuli jawdi ummo jawdi paya kosameje dañe tebbuji dañe gueɗe fof dañe hen so ndungu ari toɓa beeli mbaɗa ndiyam caali mbaɗa ndiyam liɗɗi ngara ha keewa en jii hay ɗeɗo balɗe en keɗima hanki e daka cimtol ziyara subalɓe cowtowol musidɗo men Amadou Samba Lo e daka suba Allah mbiyan e ziyara subalɓe ɓe kolliri wonde ko ndungu ngu fuɗɗi arde ko toɓo ngo fuɗɗi arde ko liɗɗi puɗɗima arde liɗɗi batti dañete e ɗeɗo balɗe diwan Njurol ɗi vidéo sagataɓe worɓe jurolnaɓe e diwan mum ene jogui gandanɗa hoorema ɗiɗo liɗɗi mawɗi belɗi gandanɗa hoore maɗa ɓaftude
en gawintaji ɗiɗi moƴƴi ene kolliri ko weddande wotere enen dañi ɗeɗo liɗɗi en kada damanda ko cippeje walla tawi gonɗon ɗe mbiyeteni ko liɗɗi mawɗi baɗɗi fayida ɗi koye mum mbeɓani yiide pop koye yurmede Allah e ɗam ɗon ndiyam. Allah en tagi kullon ha heewi ene waɗi ɗum waɗi ndiyam ɗum ne waɗi ladde ɗum ne waɗi gure men ala ko waɗi ɗum so wona yo innama ade nemoro ne annama adam foti yettude Allah foti yettude Allah non enenne ƴetten Allah e oɗo saaha joni saaha ndungu eɗen gandi ala ganƴu ndungu so ari leɗɗe belti salamtullah babik alhamdulillah machallah so ndungu ari puɗi puɗa jawdi welto yimɓe belto alhamdulillah rabbil alamin sabu eɗen gandi so ceeɗu so sa jiima jawdi aɗa jogui nayyi walla aɗa jogui jawdi so ceeɗu ari sinno sagoma taw ko gotel joguiɗa walla taw haydara hen ala saabu tampere wonde hen so ndungu ari puɗo fuɗi puɗi huɗo fuufi ladde wilti sinno ko sagoma kala to nagguira woni aduna taw ko an jogui an jeeyi kala to mbaalu woni aduna taw ko an jeeyi ndewa noon fof hankkadi koye nature koye ladde wuuri koye environnement wuuri an hankkadi a jamnani a waɗani ko caggal tan gonɗa so hani hewɓe gaynoyta a soggat jawdi ma tan jaaha wadde 11h midi jawdi yahata so yeehi ha 17h 18h arta woni fof ñandanda homat jawdi mum no fewi donc ndungu ala ganƴe ndungu kono kadi ndungu ne waɗi risque uji ha wayno leydi yimɓe hewɓe ene mbasa e pittade min e oɗo saaha ndungu yimɓe hewɓe ene mboomo e oɗo saaha yimɓe hewɓe ene tilfo e oɗo saaha wasi min hande noon kono yimɓeɓe ɓeeto rentade e oɗo saaha ko ardi pop nden sukaɓe meɗen enen gandi cukalel ene yiiɗi fijje e ndiyam cukalel ne yiiɗi fijje e ndiyam surtout ƴeewoje gadane ƴeewode adana woni ngatamari so tawi yimɓe keeɓi ngatamareji moƴƴere ƴeewode moƴƴere e guure meɗen eɗen gandi galleji mbaɗata ko ndiyam beddaji mbaɗa beeli hankkadi sukaɓe ne doga ene pija e ndiyam kono kadi gande ko risque mawɗo woni hen ko risque mawɗo woni hen saabu eɗen gandi guure men pop ko polier guure men pop hande koko boni ko polier holko polier guure men jiibaji beddoɗen guure men belisaji couche uji hande kala bonande nana gandanɗa hoore maɗa e balisaji meɗen kadi balisaji koye nder wuuro woni ngara e bedda tawa gandanɗa ko bana bedda ne wedda kurjuraji ha woni leydi ngara e bedda tawa mbaalu walla nagge walla jawguel ne maayi ne wedda ɗon wonɗon ha ñola ha watta yaltinde gilɗi birtiɗo foof fawa misoro mum walla fawa ɗum ɗo mo kini mum ha ɓenna so ɓenni yaha lawol muɗum an koddiɗo hendu bondu ne ara maɗa foof gilɗi gona hen gueɗe gonna hen salteji mbimi kuusuji e pop so toɓi noon ndiyam toɓoɗam naata e ɗum ɗa waɗa balti mum waɗa gandanɗa waɗa no wuraji ni walla warago ni ɗam ndiyam noon sukaɓe so piiji hen ene mbawi hebde rafiji kewɗi saaha sukaɓe jeyani looto hen saaha sukaɓe jeyani dogane piija e ndiyam walla microbe aji ene mbawi nadde e ɓandu neɗɗo e guur neɗɗo e gudde guur neɗɗo microbe aji kewɗi naata hen neɗɗo ko gudde me kala guddere woni microbe ne wawi natirde e ma ɗon adda e ma rafiji ɗum noon tinden saaha toɓoji walla so toɓoji silti mbawen ko ardi foof so saaha ndungu poɗɗen ko fewnude guure meɗen poɗɗen ko fewnude taaridi meɗen eɗen jogui jeunesse aji eɗen jogui moyen aji eɗen jogui pelle eɗen jogui keesuji ha wayɗe leydi tinɗen kala hen ko laamu wallani en ballen koye men saaha ndungu fandima tinɗuɗe kala wuuro yo daro wadde assainissement wuuro mumen yo daro wadde assainissement kala jeunesse yo daro wadde assainissement jeunesse mumen mbal kalden e maire uji ɗi maire ji meɗi eɗen ko enen nooti enen mbaɗiɓe kalden e député ji men so mbawi darade daro so mbawi wullade wullito so mbawi ñagade caterpillar ñaago caterpillar ngara so mbawi ñagade ko benuji luuɓo benuji yimɓe gadda so tawi mbawi hunnude sartaji luuwa sartaji mbawi sodde motoji ponoji tati cooda motoji ponoji tati sagataɓe wuuro mbadda e mabɓe junggo e fandu to mbiyen tan ko mairie eɗen dalde mairie ala moni foof yo won maire moni foof yo won gandanɗa o élu locaux moni foof yo won acteur de développement e wuuro muɗum daroɗen so ndungu fandima pitten guure men ha laaɓa bedduɗen balisaji to woɗɗi jogoɗen nokku taw ko nokku to balisaji weddete eɗen gandi so beddiɗen balisaji hayso ndungu ari walla hayso ilama ari microbe aji ɗi walla ɗi guittata natta e nder guure men natta e nder galleji men so
so ndungu ari ko ɗum yimɓe poti wadde d' abord mbaɗa poppuri ko darade sakataɓe poppuri ko darade mbaɗa assainissement ji guro mumen beddaji mawɗi pitte ene waɗi nokkuji taroɗɗe e pewne ha feewa mbawa caggal ɗum noon mbawa rende sukaɓe meɗen mbawa rende sukaɓe men kadi no sukaɓeɓe fijji e ndiyam kadi no sukaɓeɓe yaltude e saaha toɓata saaha asmanuji guiƴali ndi guiƴo saaha majjene mbaɗa saaha e toɓo nanguen sukaɓeɓe yo sukaɓeɓe gonda galle cuuran sukaɓeɓe kadi no sukaɓe fijji sa ɗen sukaɓeɓe fijji e saaha ndungu eɗen gandi nokkuji kewɗi gila e joom yimɓe guure men ha e woɗɓe hande ko ɓe tan ko sartaji joni hay autoji ene goodi yimɓe jahata ko sara guure e gaɗaji guureji meɗen ene gasa ɓene itta kaaƴe ɓene itta ceenal ɓene itta gandanɗa hoore maɗa gravier ɓene itta leydi waalo ene gasa ene mahiroya ɓene dakoroyo mbaɗano komi annama dorumaji ni ɓen gasɗe noon saaha ko carriére uji ko joom machine aji garata mbaɗa ɗon carriére mumen ene gasa ene ceeɗa kaaƴe ɓe itta kaaƴe mawɗe ɓe itta kaaƴe tokose ɓe nawa ɓe jeeyoya ɓe bonna taari men ha bona ɓe dacca ɗum gasɗe saaha so ndungu ari waɗa ndiyam ɓen gandi saaha ndungu sukaɓe tokosɓe kewi yaade ne teenoya walla sukaɓe kewi yaade ne ndewa jawdi saaha nde way mbiyalon mbiyane lorto tawa ɗon ko gaska mawka sukaɓe joolo hen sukaɓe tokosɓe aynaɓe walla sukaɓe tokosɓe almuɓe yawɓe teenoyde walla yawɓe fijoyde jomumen naata e gandanɗama ɗen gasɗe taw ko gaska mawko woni walla ko woynu mawdu woni ɗon walla ko jorumaru mawdu woni ɗon jomum yoolo hen saaha gasɗe ene moƴƴi saaha biide ɗi ne moƴƴi kono yataw ko biide de hen haaɗi yataw ko biide de hen woni biide eɗen gandi taw ko fewnoɓe laabi surtout ɓe mbaɗa no widuru mawdu ndun widuru so ndungu ari ene waɗa ndiyam eɗen gandi ndiyam ɗam ne heddo ɗon saaha ha dabbude daara siltude taw ndiyam ɗam ne heddi ɗon ndi saaha foof nayyi surtout wonɓe jeeri nayyi e gueloɗi e jawdi men hewde ne ara ene yara hen alhamdulillah ɗum ko avantage kono noon yataw ne wonde protection yataw aɗa andi sa wirtima ɗo aɗa andi ɗo ko widuru woni ɗo ɓe gandi kalanmi ko so tawi ko fewnoɓe laabi ɓe kewi wadde gandanɗa hoore maɗa ko joowe mawɗe ha wona widuru mawdu gila a yettaki aɗa andi ɗo ko widuru woni ɗo kono so tawi ko fewnoɓe asoɓe gasɗe tan joom sartaji en walla joom bamɗi en walla rontoɓe kaaɗi en jeeyoya walla ɓakkere jomum sa ari so wona ɓurɗa yettade walla ganduɗo andata ɗo gaskanan ɗo cukalel rawa fijje ndiyam ha wiya ho e nder gandanɗa ho maɗa woydu taw foti ndungu suka men jolto e beeɗi baɗi ni non tinɗen batten hakkillaji men kala nokku ganduɗen yimɓe nana gasa mbiyen ɗumen so gayni sene mbawi ubude yo ubu so mbawa kam so ndungu fanima mbaɗen ɗon mantoje mbaɗen hen gandanɗa hoore maɗa hayso leggal ñiiɓe sar ɗon tekke poɗeje haɓɓe hen andine ɗo ko danger woni ɗo kalen sukaɓe kala to jiiɗa tikkel boɗi walla jiiɗa ɗum ɗo andu ko danger woni ɗon hoto ɓatu nden sukaɓe men Allah reena en nden koye men Allah reena en ɗum noon tinɗen wasiya e on banggue surtout sukaɓe men aynoyoɓe walla sukaɓe men teenoyoɓe walla sukaɓe men yaltoɓe ɗe pijoya e saaha ndungu ko wona ɗum ko wasiya men jidden so tawi saaha yimɓe gona e galleji saaha taw goni koye tooɓo yimɓe natta nder kuɓeje natta nder cuuɗi tinnoɗen saaha toɓoji goppen téléphone ngaji men goɗɗiɗen téléphone ngaji men gande téléphone ko bombo nden téléphone ngaji men nentoɗen kala kene wiye appareil électroménager kala surtout noon appareil brancheteɗi e courant tinnoɗen so ɗungu sene toɓa surtout so asmande wonde diƴaɗi tinnoɗen mbaɗen débranché surtout foutaji men ɗi mbaɗen débranché appareil uji men saaha jiyata huuɓere ɓakkere walla huuɓere suudu huuɗo ene waɗa installation courant sali e aduna foof ko ndiyam huuɓere ɓakkere mbaɗa hen ndiyam saaha jiiya huuɓere ma wona simtude wona siide siyam ɗam naata e gandanɗa so prise woni walla naata so relance woni walla yufa e ndiyam ɗam naata e relance joni gandanɗa hooma ɗum saabu cumɓu waɗa court circuit
non tinɗen galleji meɗen so tawi hay galleji mbi moƴƴiɗi biyete terrasse uji walla biyete andiraji kuɓeje moƴƴe mbimi so holno ƴiwonde mawnirta holno digaji kewirta holno majjali kewirta débranche appareil uji maɗa so tawi ko huɓere ɓakke walla huɓere suudu huuɗo walla goɗɗum ɗum noon so courant so tawi tan a yi ndungu ari ya disjoncteur maɗa disjoncta ya disjoncteur maɗa disjoncta frigo surtout frigo mbara débranche en frigo ji men frigo ne branche e toɓo so arenaki joni joni eɗe wirto frigo ɓaggo hen walla eɗe wirto fawa hen junggum walla tuggo hen masa ɗum wasa en fittano woɗum non dentoɗen no fewi so ndungu ari mbawi rentade banggue courant ji hande alhamdulillah rabbil alamin courant ji ɗi ene jaari no fewi mbimi a arat joni joni tawa suudu huuɗo ene waɗi courant tawa joni joni tiba ene waɗi courant tawa ganduɗa caali cillisa ene waɗi courant tawa caali ene waɗa courant tawa huɓere ɓakkere ene waɗa courant waɗa installation hay hen gotel wona abri ndiyam so toɓi tan joni joni ndiyam yetto ɗum walla kadi saaha joni ɓe waɗa fande waɗa ɓe wonde e oɗo saaha joni mahoɓe gueɗe noon teeruji guure mawɗe ha e guure tokose ɗe kala mahowo hande sene waɗa prise aji to prise aji woni to branche te yo tinno yo prise aji ɗi ngabbu dow seeɗa yo prise aji ɗi ngabbu dow seeɗa saabu hande eɗen gandi saaha fof inondation waɗa so inondation waɗi noon ndiyam naati e galleji he saaha ndiyam naata nder cuuɗi so tawi noon prise ma ko less woni ene woni prise ma woni ko sara holɓundu maɗa so tawi a renaki joni joni hayso ndiyam seeɗa naati eɗen gandi ko conséquence muɗum ndiyam naata koye prise aji he so tawi courant kuppaka joni joni waɗa pour circuit walla galle waɗa mas walla suuma non tinɗen prise aji ɗi ngabbinen prise aji ɗi dow ngabbinen ɓeyden ngabbinde prise aji ɗi dow sa ronkani prise ma yo won dow hofuru walla yetto yo yetta sara dadorte installation e mbaɗete hen prise aji men prise aji ngabba dow mbasen ɗi mbasa ɓattade less ha ɓurta foof ko noon ko miijade janggo e jaam ne wawi galle ma nana ndiyam tawa ala ɗon aɗa wawi ɗaccude galle ma waɗi courant jalta ndiyam ara galle ma waɗa caggal maɗa ndiyam ara wuuro mon toɓa naata e galle maɗa so tawi hay goto ala ɗon galle ne uddi walla goɗɗum courant nan ɗon so tawi courant kuppaka joni jo waɗa court circuit galle ma suuma ndiyam ne wawi bettude e nden ɗani toɓo ne wawi arata joni joni woda toɓɓe baggeji goɗɗi ndiyam reega ara men naata e guure men waɗa inondation naata e galleji men naata e cuuɗi men saaha eɗen ɗani so tawi ganduɗa courant ji ne branché walla mbiyen courant debbe kuppaka prise aji ne goni less ndiyam ne wawi nadde walla relance uji ne lappi less ɗum waɗi wiide relance kala neɗɗo lelto walla neɗɗo ɗum tawi kay relance a hutoraki ɗum gayni hutare il faut que débranche a ɗum débranche relance uji sa hutorima sa gayni ɗuggui chargeur téléphone maɗa ta waɗi a branché e courant a chargé téléphone maɗa sa gayni ittu chargeur maɗa hay sina hulani mas walla hulani ɗum ene wawi courant ara force bonna chargeur ma suuma pour andi ham chargeur ma suuma ƴeewa kam débranché ɗum chargeur ko moteur woni nder tan ko jam kon tokso woni hen ko élément ji tokosi goni hen walla choc courant monirta tan joni choc muɗum bonna ɗum saaha suuma walla galle waɗa installation moƴƴo so waɗi machine tan disjoncteur waɗa galleji hay so ruppitima janggue disjoncteur ji mum disjoncteur ene hunde wande important e galle disjoncteur woni ganduɗa maɗa bakinel gon weɗi sara compteur waɗi bouton sa yiiɗi courant ñoƴƴa e bouton he so tawi a yiiɗi gandanɗa hoore maɗa coupure courant bouton goɗɗo nan ɗo ñoƴƴa e bouton mawɗo o sorto yalta ɗum waɗi hankkadi galle ma coupi courant saaha noon mbimi disjoncteur uji moƴƴi tawi galle maɗa waɗi installation moƴƴo aɗa jogui disjoncteur moƴƴo so tawi galle waɗi masse courant hay soko prise mbaɗɗa hay soko hunde branche ɗa hay soko chargeur mo moƴƴani sa branché joni joni déclenche joni kadi alhamdulillah rabbil alamin en jii e nder galleji he kala galle mbaɗaɗo installation waɗata kon bakanel ni taw jiida e disjoncteur o jiida e compteur o e nder galle he en waɗa ɗum kon bakanel ni waɗe hen ko wiyete multineuf uji woni ko ɓeene mbiya ɗum déclic saaha ɗum noon nafata ko goti multineuf foof ene jogui ko sawata jogui nokku e galle he to sawata courant ɗum ɗo ko cuisine so tawi a branché hunde cuisine waɗi masse guel ɗon bakanel nguel sa ƴeewi guel déclenche woda maggel to waɗa disjoncteur waɗa noon wiyete multineuf he woda hen soɗɗo jippo less pour galle o fof wasa ko poti wasa isolade par ce que suudu ma to tan mbaɗi mbaɗɗa erreur suudu ma to gonɗa to disjoncte courant mum yaaha walla cuisine to gonɗa to yaaha walla douche gonɗa to waɗi masse courant mum yaaha tawa banggueji keddiɗi ene mbaɗi courant
fof ko peeje pour yidde protège yimɓe pour yidde rende yimɓe. Sahaa so galle fof mbatta so waɗi mas tan nder suudu maɗa walla nder cuisine walla nder douche to waɗi mas ko disjoncteur ga disjoncteur galle o fof kuppu courant kono joni holto waɗata mas ko biltino fof mu tan disjoncteur suudu ndu walla salle o walla douche o walla cuisine to waɗi mas to ko toon tan wattata isolé walla mo on rendi miltino fof ɓe kewi ko serndude sahani renda cuuɗi ɗiɗi walla cuuɗi tati ndenda kono ko suudu fof heewa jogade disjoncteur mum banggue waɗi sahaa aɗa wawi arde galle jiya nduɗo suudu waɗi ala courant galle keddiɗo fof waɗi courant ta ƴeewi bakniyel mbiyanmami guel ma taw miltino fof ene jippi less ngel disjoncteur ngel jippo less so tawi tan a udditi bagge kippugel ngel a suuti miltino fof dow ha foti e ɗito wayi position ɗiɗo ma yi courant arta so tawi noon maso ne insiste walla kangel ko ngel ɓurgel hay sa suuti ngel ha dow sa woppi ngel artat ngel artat par ce que ngel holluma ko ha joni masa one heddi toon walla défaut nan toon heddi walla wol fil taggi toon walla yande danger là-bas so tawi tan a ngabbini dow ngel salima artude woppu noddu électricien ara kala ɗum so tawi noon gandanɗa hoore maɗa a suuti ngel tan ngel yeehi fitti ko ngel disjonctino ngel tan way kono disjoncteur maɗa waɗi mas disjoncti a itti relance maɗa walla a itti prise maɗa am ñoƴƴi bouton courant arta normal fof kadi batte nakkillaji ko hunde wande fayida batteɗe galle électricité mbaɗa ɗum ɓe pammini yimɓe ɓe kadi so neɗɗo waddima électricité addima e galle waɗnima yo expliquene gueɗel fof holko nafata galle ma waɗi gandanɗa hoore maɗa mas courant ne sumi walla gandanɗa maɗa holko suudu nana suma disjoncteur ma déclenche ani moƴƴani walla installation moƴƴani ƴewata ko leggal ƴewata ko sawru taw ko leggal wonani ko ƴeew jamdi ƴeewa fiide gandanɗa hoore maɗa disjoncteur walla piya e compteur mbeɗen disjoncte taw wona jamdi sa fi jamdi tan so masima sa nayi hoore maɗa masete ɗum noon tinɗen mbattinen hakkillaji ten hakkillaji men kadi tinnuɗen e ndungu so ari joom otoji ene ngara saha e nokku e laabi taw waɗi ko radiji walla waɗi ko caali warango ne doga tinnude hay goto to ƴettu risque wiide ne fiya ɗum ɗon ndiyam hoto won jamma hoto won ñalawma so tawi ayri a tawi warango ndiyam ne ummi saɗa wawi taw gonɗa ɗo taw toɓani walla toɓi seeɗa mais tawa dow ne tuɓi ndiyam kewɗam warango ne ara to banggue lawol ndewata ɗo ko tippu walla ko rajji walla ko canguel ari a tawi warango ndiyam doga to fewi tinno darto hoto wi aɗa ƴetta courage maɗa aɗa fiya ɗum ɗon ndiyam taw ko oto joguiɗa walla ko saran joguiɗa aɗa jolni yimɓe sarnajo ni warango naworma nawa oto maɗa tinnuɗen batten hakkillaji men no fewi sofreɓe batte hakkillaji moon neɗɗo ko heeñi ko pop hoto win ƴetta risque gandam fiide ɗam ɗon ndiyam holno foti otoji jaade e warango so tawi chauffeur kañum jaɓani haqqilde wini feewi ɗam ɗon ndiyam walla ne feewi ɗo tippu onon wonɓe passager wonɓe hen ɓe son donki haddemo kam jippuɗe hay goto mo tan jolɗi oto c'est parce que ko risque walla saret warango ne ara tan jomum wiya ko courage walla ne jambaro ene fiya ɗam ɗon ndiyam ne yaha ala koye ndentoɗen koye men ndentoɗen koye men wal gueɗe risque uji kewɗi neɗɗo accident ji kewɗi ko risque ko neɗɗo tan welate addande hoore muɗum tiiɗo horagal walla wasde wonde responsable walla wasde mise à danger walla gueɗe neɗɗo waɗa so toɓone waɗa toɓone toɓa so tawi a ronkani wona haaju tiɗɗo tinnoɗa ɓuuri moƴƴude ko ƴeewa surade ha toɓo usto majje ɗe e guiƴango pop ene jogui ko bonnata e ngandi neɗɗo ene jogui danger wawi addude e maɗa aɗa wawi wonde yaade kuuɓeji sengge no foti kuuɓeji sengge walla école aji tan ganduɗa toɓo ara tawa arde hendu senggeje jaaha eɗen gandi sengge so weɗima way kono bombo ni mo yani mum fof ko taƴata daaɗe mum walla ko taƴata to yani fof gañata carele ɗen ɗakkito caral lekki mo yani fof ko gañoto walla koko mayata e gueɗe mbaɗe noon ko wona ɗum ko yimɓe sene jaaha en kaalino yewtere men ñande no so yimɓe ne jaaha e toɓo so tawi kay mbawa gandanɗa hoore maɗa suurade ene jaaha walla hay sene cuuri yo ndento wadde moɓɓolel yo yimɓe mbaɗa espace yo carndide seeɗa so ɗi saaha jamguel ƴiw won ko wiyeten jamguel ƴiw ko woni manago saaha yana e huɗum beyi walla yana e huɗum nayyi yana to nayyi goni holko sabato ɗum ko so toɓo ari beyi kew rendude ɗum yusodira mone foof gandanɗa hoore maɗa ƴiiso e goɗɗum mum fuɗɗi ko hoore mum less
pour gandanɗa ma dogde toɓo ngo. ɗon kay ɓe ngal ɓe ngala caaleje, ɓe ngala leɗɗe so ɗe curi. ɗum waɗi noon so ɗe mbaɗi muɓɓolel ɗo ko nguleki ko nguleki ɗi jaltinta. so ɗe jaltini nguleki noon kiin nguleki o kañum foɗata jamguel ƴiwonde. lekki mawki ne yaltina nguleki e sahaa toɓo, kiin nguleki kañum foɗata jamguel ƴiwonde. jamguel ƴiwonde yana ekkiɗo lekki. ɗum waɗi jamguel ƴiwonde heewi yande koto jawdi no mbaɗi muɓɓolel walla yana sahaa e lekki mawki. yana e lekki mawki tawi koye nder galle walla nder ladde walla goɗɗum ko kuleki wonki hen foɗata ɗum ko ɗum foɗata jamguel ƴiwonde kono ayma wayata kono sulɗade ni kañum foɗata ɗum ha yana e gandanɗa ɗi nokku noon tinnuɗen neɗɗo. ɗum waɗi ne wasiya neɗɗo haysa suɗo ɗuwole so lekki sahaa toɓo koto ɗuwo e less lekki mawki. ƴeew lekki kakidiki walla lekki tokosi to mbawɗa ɗuhade ɗuhaɗa ɗon. ɗuhaɗa ɗon. ganden sahaa ndungu surtout début ndungu o rafiji kewɗi ene keeɓe hen taw arata koye ndungu arata koye diƴƴe he ko wayno choléra en rafiji kewɗi goɗɗi an mbawi rentade ma men tewade e gandanɗa hoore maɗa e gansa e sahaji mbawi rentade e tewade e sahaa ndungu surtout toɓoji gadanɗe ɗi ndiyantuɗe inondation. sooda galle walla ɗo ma galle ma woni gandanɗa o mara koto ndiyam rewata e wiyete koy e wiyete maade to ndiyam rewata. en jii hannde démolition ngaji kewɗi galleji kewɗi nana kele laamuji kewɗi nana kela galleji tawa ko maaɓe galleji mumen e to ndiyam rewata. laamu yurmini so tawi haɗi yimɓe so heeɗi galleji yimɓe wiya pukan hel galleji yimɓe so ɗacci ɗon yimɓe wiya holkono laamu ɗaccirta yimɓe ne koɗa ɗo hene gandi ɗo ko ndiyam rewata. c'est vrai jomum en poti ko haɗede maate guila e départ wona ɗa ɗaccude ha ma ha gayna jomum galleji mumen kele tawa kadi ngalata payi goɗɗo banggue goɗɗo. muyiɗi poti ko darade mairie ji no goodi kala jeeyaɗo ene maaha hay suka coɗɗo sa suuri nokku to gandanɗa hoore maɗa ko ndiyam foti rewde walla nokku mo fotani mahede ko laamu foti arade wima hoto maaɗo waɗa walla sa fuɗɗimade waɗa hen croix guila e jaam jaha ƴeewoyama jeenoɗomo o tawi ka connoɗo yaha rokkitma kalisma guila e law. ndiyam dañal lawol tan ndiyam lawol mum to rewata ɗo rewa ɗon tan hay sa mahi ɗon étage ndiyam ko ara tan so ari ko felmoto walla so ronki felmade ƴeewa tan no yaltiri ndiyam yaltat tan. ɗo waɗi saha jiiya yimɓe mbaɗa gandanɗa maɗa ɗaligaji mawɗi yimɓe mbaɗa barage uji mawɗi ndiyam ara dajjita barage yaha ɓalal manggal wahe mbaɗe walla gandanɗa yiɓe grillage uji mawɗi waɗe kaaƴe ha heewa ndiyam ara felmo kaaƴe ɗe walla felmo wawan barriére yaha lawol muɗum. ɗemgal ndiyam ne heewi force kadi ndiyam to rewata ɗo rewat ɗon tan ko yarta tan falade ɗum wona hunde wemde. noon yimɓe ndento ren maade e nokkuji ka tawa gandanɗama koto ɗemgal ndiyam rewata walla nokkuji wiyete li ndiyam gandanɗa maɗa so ndiyam wuuro fof so yiiɗen fof eɗen gandi ndiyam so toɓo ari ndiyam fof ummoto no joguiri fayi to ndiyam fayi ɗo tan no wiɗeɗa ma toon e ceeɗu sa renaki so ndungu ari a andata hoore maɗa sa renaki ndungu ari andata hoore maɗa jogui huɓere maɗa ene siiya walla jogui huɓere maɗa geɓɓol a yi ndungu rawane siiya ɗum tinno so ndungu silti Allah wallima kay ndungu ngu silti huɓere yanema ƴeew fewndi ɗum gila law hoto wiya ɗacca ha asman ƴiwna a wiya aɗa sukka huɓere ma ga walla aɗa fewnir ga geeɓi walla aɗa fewnir ga ko ɗakkino en ko ɗakki aɗa ɗakka ga ko ɗakki yalno en ga walla goɗɗum ala wonano Allah hulti gila ko ceeɗu Allah hulti gila ko ceeɗu tinɗen to banggue rentade e oɗo saaha ndungu tinɗen banggue rentade saha ndungu ko saha gandanɗa hoore maɗa eɗen gandi hay nder guure mawɗe ɗe tan ko inondation a jamma ñalawma yimɓe tinde tan ha ndiyam wiyaɓe ho nder galleji naata ha nder galleji en kalani guure tokoso walla en kalani wonɓe ladde. noon yo Allah aynu Allah reena Allah rokka en ndungu belngu tawa kadi rokka en ndiyam ha moƴƴa tawa ko ndiyam keƴƴam en ino kam goto ɓe ceerno ɗa Alpha Sy so yimɓe jarnima ñaago yo Allah rokku ɗumen toɓo walla so nduwi joni ñaago yo Allah rokku ɗumen ƴiwonde yo Allah rokku ɗumen toɓo o wi so yimɓe ñaago yo Allah rokku ɗumen toɓo yo ñaago kadi yo Allah rokku ɗumen ko heeƴi mumen yo Allah rokku en ndiyam belɗam taw koko heeƴi men ko mbawɗen jogade sabu eɗen gandi tuuɓoji sahani ngara ha wontan yimɓe lor tuuɓoji ngara ha yimɓe joolo ha galleji ekkine en jii guure kewɗe gandanɗa hoore maɗa hoɗɓe dande maayo ɗiɗo duuɓi kala ndungu ara tan ndiyam ara ha nder galleji jomum eggine
payane gandanɗa homa dow jeeri banne tillisaji banne calon so yi ha ndungu ha ndiyam ɓifti kadi garta kotte galleji mumen yonti banda men ko yimɓe ƴetta solution aji an konnoɗa koye dande maayo ndiyam yettotono ko ɗon ndiyam hande fongo ñaami galle maɗa ha feccere galle ma naati jogi sintenuji cincuyen guila dow cincir guila law cincuyen guila law kala jogiiɗo galle dande maayo walla jogiiɗo galle nder leeɗe men ancien en mbiyani yimɓe goppu ha laaɓa kono tinnoɗen cincuyen galleji dow sincunuji men cincuyen jogii galle mawɗo ko galle baaba jiiɗa woppude galle baaba walla sukaɓe ne ngara less sukaɓe yo jaa dow cincuya ma toon galleji ha jaaja nanga ha jaaja ko gese men ko jeeri men ko taari men nangen ha yaaja mbaɗen hen kuɓeji men mbaɗen hen jardin ngaji men mbaɗen hen grillage men tawa beelama hay so ndungu ari eɗen mbawi remde hen eɗen mbawi wadde hen nambuji wadde jardin eɗen mbawi ndeɗen jawdi wooda heddiɓe ga so ndungu ari en jiken paamani tawa eɗen mbawi dognude jomumen paata galle ga galle Sinthiane so yi ha ndungu arti ndungu ɓenni so tawi jiiɗi artude garta galle ga galle baba ga kono wiide tan yo daraga so ɗum ɗo ari doga ha laaɓa bagage men bona waaleykum salam nden ko adi ndungu yimɓe ƴetta précaution ngaji ko adi ndungu yimɓe ƴetta précaution ngaji wawa rende koye men wawde jogade ganda ko wiyete furtorde wawde jogade ko wiyete furtorde wawde jogade ko wiyete furtorde ndungu ko saaha belɗo kono kadi ko saaha parwuɗo ɗon ma yimɓe ɓeydo rentade no feewi e fannuji fof ndenen sukaɓe men ndenen jawdi men ndenen suddiɓe men ndenen galleji men ndenen taaride meɗen ko woni ko Allah aynata ko Allah renata kono kadi neɗɗo hokkira hakkille mum hokkira juuɗe mum ko ha wawa gandanɗa hoore maɗa fewjande hoore mum ko heddi ko mbaɗa anniye ma e juuɗe mbaɗa anniye moƴƴo e jorto moƴƴo e Allah kono neɗɗo hofra juuɗe mum tan wiya min ko Allah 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 pinɗo fof finano yaha ƴeewa ko ñaami hay goto wiyata min ko Allah ñammintami yo heɓde suudu mami ñaam ko Allah ñamminta kono ma dillina sababu noon tinɗen no feewi Allah ayna en Allah reena en Allah suura en boodali ɗum ende so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki pindaɗo ɓataki buuɗal yummede ko fate wasiya e saaha ndungu e sowtol musidɗo mon sehil moon Kaali Abou Ba yo jaam Allah ñallan en